Allo? Naam, mi hilange jam. Oi. Joni parcelle ko modi Mamoudou minuno yow ko alkali on hendo kaydiji di. Min hande ko juma miɗo ñalliti ka galle ga fi juma on ɓay hande mi marno tummodiral ka juulirde ka men ɗo mi marno pay koye wonduwa koye hunjade Qur'an si juma on juulama ko ɗum mi kippunoɗo waɗiren noon joni kadi andi Allah ɗo waɗiren noon sella jaɓi en si juma on en ka alansara Fatmata darnan non ko ɓuuɓi ko ɓuuɓi sino ka ɗum ɗo ka félicité ɗon addanala nda o kadi sottinino ɗi ɗumaji fo onti wonde je hiɗa e darude o barsa sino juude kono ɓe ɗumannike fof ganda honto ɓe ɗuman ko joyi kay ɗo nde yiɗi darugo série ko indien ɓe aki kay indien ɓe darugo ɗumannete kon sikkata ko africaine ɓe hande ko ɗum ɗo moƴƴino Fatmata non ɗoɗima jawnatana honto Mariama sinama won miñamma ka hande kanko de dawno ka marsi mi yejjitino ok ilan foti yaltoyde ye seeɗa mi mari tummodel hande andi ka alluje ɗen to hande ɓay koye hunde to koye hande de juma joni noon siko saggo am onon kadi taw jooɗo ɗo ɗum kala ka fi Qur'ana yewtete yahe onon kadi heɗito ɗo woto jama on andan min ɗum ka juulirde to jama on andan min ɗum ka tummodire jokkiri en ɗam koko laba ko watti ɗon kadi Mariama ko miñamma min ka galle an ɗo ala wi ko siniraɓe de ko ade miñam woni ga ɗon dankode yurmodiro anani ɓiɓɓe ɓe kadi ko ɓiɓɓe mom fof ɗo andi ɗum ɗon ga iɗa andi ɗum ɗon gila neɓimi hannino ko ɓiɓɓe men on fof ndiɗa sen ɗon ɓiɓɓe ɓe anani honɗo Aissatou mo mawol nannini mo ɗon honto nelɗa bitikiɗa so ari miɗo faala men hiide nani ko joni ɗa wawi yaade toppitoɗa ko woniɗa ko min kay miɗo jooɗi ɗo seeɗa woni masali kadi mi famali programme ji maɓɓe gila ɓe nela ɗum ɗo ko mi ronku andude ha joni résultat mum ti photo seeɗa ɗo yo barsa fuɗɗade kum kay o kay ɗana on to yaade wara o legilana mi o ɗuma yo andade game andi mi janggal Assalamu alaikum tanala ton iɗon e jam alhamdulillah nam min sa hande mi haali ton meɗen marno alluwal mari pay koye hunjoto koye ka jullirde ɗo ko ɗum min kipuno kadi ɓay ɗo gandi menen men dara e ɗum on seeɗa ɓay jam joni ko noon haray si tawi woni alansara on haalde a fottegol ka si alansara on juulama tum ɗum ara programme o fuɗɗike ɗum on fuɗɗike datima fayɗen Aïssatou ari nam ange oɗo ange oɗo gorema kombo e mon woni e cokude o tele nande mi ari womi weerela darude hande min barsa o mi daara joni ɗum naati e ɗi série ji régule mon fo série ji ɗo andi mi wata sottinde so dari mo da to go hampari on wata dañinde ɗum félicité on kadi mi taw mo huɓɓi ɗo imo yoori ken so huɓɓini ha ɓuuɓi ko fi o huɓɓinire ɗum wona kasba wona ɓuuɗi one yusude wattanere lanani mi fanama ɗo daari neno wancaniran ɗo ɗum no yoori ken hay no yarira no wantinira sak probléme contrôlé ɗum ɗo kadi joni so tawno hande mi arno ɗo e hoɓɓe amen tawa ha joni ɗum ɗo fon paka ay si hande no moƴƴi hande ko rema ko noon e wadde ay fuso ala wadde awa hande o andi hande wona dartidede to on fof mi yiya on toon nani
Awo. Onani? Men nani. Yo kontina golle ma. Pero do man joni. Fado mi yaka Cerno Ousmane do. Mira. Jodi do. Anjodi do. He. Daga serion funno ke hay noddugol na wi gol na serion fu kay don awada. O fuɗɗino ke ɓayɗa andi o fuɗɗi ka ñande be ñande o zuwa ɗa waali tunda waali. He anti ke dande langun ko nyondo. Hanki a hiroy no. Bien sûr hanki ko suba kan ya tudo sa. Gonga. Suba kan no dinede. Ndege nan hanki ko hanki wonno programme samba zinero. Wel no moƴƴa. Wel no moƴƴa sa. Mimi fanno yaade kono nena jaɓano mi aɗa andi nena mi mari probléme trop. En tout cas. Wallahi. Hay ko suuda gona surtono yaade no. Ko ɗo ɓe jooɗi ka salon ɗo. Andi kamɓe kadi Mari probléme. ɓeccata waɗa free ko ɗum probléme maɓɓe. O film ɗo honno woni yarugo joyi. O ko foti kon hande hanki a sivano mari a yalti ka joyi kunjunɗo e seri jaltinoɗo jompidira en andi yummiraade bonde no ka série ga yande bonnaniɓe ɗum De yummiraɗo ko bonde no de bolli defan yaade voilà meɗen ɗumani mi organise sortie sorti yagoto Sénégambia beach honde samedi samedi o wonɗo arde ɗo minen gore ɗen ni joni noon ɓayɗa ɗo tawi mi haalane quoi fiyen yaadu quoi yende ñande yaade selle jeeɗi inchallah hayso ya suuɗo min ma nde ñande a nena gandata sa min moto mi golla golle an ɗen law mi ɗayna ɓe andi wonde sin jeeƴiɓe ɓe faama ɓe waaloɓe photo law ɓe ñande yaade selle jeeɓi min numa sabbo salan soda robu nde suutto ƴetta e kon ɗon naɓa law naɓa atto hewtude ko a halfinoya ko boutique waɗu probléme lamad antikiɗan lamadɗo sakuji ga talon jeɗen boye he allah robu laba ko wattoɗa ñeññade aɓe faydeteɗa kala on ko tum watta ko tobbugoɗa kuyɗa wuda haddode gude annama yummirade hay ɓe accetama waɗa ɗandi min mi waɗata son ɗo baaɓe en a chaque fois ray ɓe ɗo annon mbayɗa ka suudu tum mi watti ke ɗo pantalon andi baaɓe ko ñaari awa non joni noon andi milan saggine joni yaade min mi gaytoɗa yawde série on noon logo explicante fof no yaari yawde ok série on defa awela noon ok Mettina andi ɗo loko ko fiɗo andi grand ko tum annduɗa honno wiyete sa ko maftiga mone defugol ñama ko ayi watta ñama ko antikiɗan mi da ñamda sa waɗal ñama so tawi no ɗa wakkili o nder mi ñamali yewara haɗal ñama ok pas de souci joni en joni nayi awa non ye o yeeyi tum ɓe waɗi publicité abbo mi yaka wañum tawmo toon na ɓay min yiya waɗu ñama koye ni o watta asi ɗum on siri o garti mi ara mi ndaara so série ɗo hande o fuɗɗaki law ummuɗa jooɗiɗo nini nam nala toon jantum joɗo caka téléphone kala ndaɗa série o ɓe darɗo ɗum série on kono fuɗɗaki no manque seeɗa ana leydi ko yimɓe hande yeeɓi nene ay mi toga itala e danke ke daccitiri ɗum noon e seeɗa ɗan ko série on ko sabu ni nande grande kala yalte on nene no woodi komi haalan kam min mari ɗo sorti samedi o wonɗo arde ɗo joni noon na faala e maccumiya eɓi ko soda ko wattoɗa eyyi min ok joni noon sa yaha andi ko artulan mbawi mañañangolo jippoto andi ɓe jaɓata yalta ka eyyi ok a wellala joni noon ko passe rek mi faala joni ha sa fokkitin ma haalna elam jonna ma passe ɗi yaa kono waɗirtolla an wanda noon yaara an jama wiide ka bandiɗa boni ɓay wattaka ko yetti yan ko allah andi non ɓori andi ko a reeno an sukaɓe yaasi moƴƴa ka an tammoge tangamen hono seedi deyi minen on tuma sukaɓe ngajakeji tiiɗi ko renagol na sa yaani probléme wattana hela e sukaɓe taw jaldu kala mo yiiɗa toon
ta jogu famdirgol moyɗa toon de buɗɗim jonni ma jogoɗa ɗin ɗo hay sa to goɗɗum kala haalanalan na hay so jokkodirɗo ɓe yasari yetoɗa lan mi wajoto ma moƴƴa anda no yarade na problem ala a wella ala joni joni sa fokkito yandini ala lan ko suudu iye ɗo noon weltike ɓaynena newnanina joni ɗo mi yahay ɗo sans probléme o programme bello yeyge sabbore bo sa mi yaha mi yeytoyo Aissatou mina yo prépare film Hello? Why bas? Sina hey. Komondo no wuli tigi on nani. Intigi yari zi haronki. Nga Europe yari tani zi. D'accord. Ana habi manonde. Otawada mfielde sikuna sifa ko wida nyanne ko. Ande nyanne awi no ngare don kula arde. Mi habi mano habi ronki. Okay. D'accord, ala problem. Ana habima. Yo na mi yama, mi wata hola de dundo. D'accord. Ya, na yal ngon go fresh era quoi. D'accord. Mi se kam ya la Falta bastante. No me para la guacha, ¿no? Ese yo tiendo a recomprar. Me nangen no wuli de. Ang gui. Pues ti dong. Kan. Yo ti to andas. Ali bare nangen no wuli de angkadi. Hande depende ni no kali. Marcel. Hey. Bang gue. Ya Marcel. What mo para yo que la me ya pero ngai. Aja ke. Ça va? Iti jungo mango. Ang haya anda mo ayu yura gol. Salman direng. Ya cho yuri kala cho mi yuri cho mo ka. Mi de da yutom. Anda anko hombo. Se ando no mingo mi hombo, a depo to no lady salminana. Apari halu gol. Habbo mi fuda hita sakon par. Paru. Attends, Afrika. Ani kono mi wara do ko Saudi. Salman direng. Iti ngo jungo ma ko nulu. Ka Afrika wonti no Saudi. Ani kono mi fala. Garan de team. Apari halu gol. Habbo mi yedo dum bandal no fudi rebu de film atikiti. Subhanallah. upset tamma ita no way andi anga wayal to go mi nan petit affaire est-ce que da andi en tout cas hay mo hima no de wala a petit affaire da wado en na malinse angelin sera ala ko sigue dugan sa umueta mettina o yanda mettina go wondo mo yan umueta mettina go yanda anta halna do andi wayal to go anda ka anda ko ne fede ko yasi ka mettina gol mo anda wahi de ni goddo ni an holo da mo ni o sare nak sa ko bandi ni ani ko nuwat nangela mo ngari na eyo wonda wadde do na yala Potrà mi lo bale. Kan se fa ko yiwe no di Afrique do hajuan. Nando no mi ko ham. Se fa ben lutti Afrique do hajuan. Ari junu fa kun junu fakiti, bari kun lo ba mi sa. Ministre ka ko no min man nek ni. Ari abi kira woni no mo jinna ne suma dum da wul ne nan bari. mi hari mi andade ko ma jinna ko ne nyalla Ani da waya da mi man. ni sata mo mi andi on mo woni cool alla anta pa ma dum da coda ne mo jinna na ti mu Ida andi ko situation hombo mi woni mu. mi andade abi to bi gorza gokum Antin. mo ini do bidi Bari. Hari ko mo
andiamo aspetta come dan aku nolabani mi ko rewbe wallahi jiwe ko fi yo jiwe sai facciti mi hala nima ya sit boy peti accu ko gol debbo an ko jiwe ko ñu wartama ko jiwe ko ñu koy warata ko nu kadi tono stai ko jiwe ko ñu ko do wodi joni wonna explique nan ta situation mi dano gérer parce que yang ñan do ko jondo ko bet nan nako dum do wal nakene ko mami taw mo ne on do wadi mi wartama se fanade ko yoti nan do ko tigi tigi ara ko accirimi womi do luubi mi do way wadet manda det adami halka pourtant ida sappe ni re billahi ko non min jangi ka ngari ka luubi la bade sérieux kon non ame ala ma wonde wotere andiang afaalete dayni ko jogo e mbudi wala sappe nago wala mari mbudi mi day nani mari mbudi na dun mina mari mbudi petit I have money I have brick andi mi na mbudi sara brick sa mari mbudi andi ko petit ko mbudi tata mone mi ko daddiri mbudi ko fiye mi itu mone kala ko musi mi harbe mbudi andi mi nyawndi tata andiang afama tago ni ngi gadda na tay e or siseji min ko mi hala mako ko ya wattile ko na wadde ko goddo e bay mbudi ko no rewbe sibe billahi de musira ma hakko ni Allah so dama sa afala buray bay ken jackson afala bay buran na ko criminal fala na haja ki ko encore nga jada ko mi business mi jogi encore di mande kon falda ka ta mari mbudi tami do gasma ya demo mi sta ko ngana halande yo mi andi ami falta ke sonke kono ka watta dum duli acci mi ngi yegi ta ko fakki dum ta halna hasan kumpeti la ni bewde billahi ayang adna no yeso ma wallahi aya ayido ta fotta ko yata billahi ayang jogo fotu ta nyam ko mbudi ma di fatti tama ko bay ziyo no weli na problem hande no wuli nen mola no bude do allo hello way lando mi odi kadam bugal do oui a hewti mi odi jon o habbolando la ngabbe nan jun okay okay na man Kombo kadno dumadu. ani ko program mi hala no masamedio Program. ko Kanko no dumadu. ko fiti ke dinka lungon no jono ko fala ko ya dota Mi ala ya de andine nan to landari don. angari dota Bija batana ni sweta landari ton. anti kita ni ya fi do kam tin ko dambu ga do Na ko nyanya. okay man chu ça va no waya ko program me waya oyo sa ko minota do amba jono ma no boy do no do no tel na ma da fa perché mi nattino ticket wadi no no ko do ka odo ko bore tuani kono na welde ka Jon tunda ijam. Aisatu ko anni min nan ma wata yaltudo ne go Aisatu umbu baya boni da falan nam nabanande biddo gadi o bona ne go wona dum an na falan hersinde kawtangal yo mi herso kawtangal ne ko dum falla da min nan ma wata yaltu hay dambugal kuro a hersina la woni min biro ma a hersina la woni ne go amon aboni falla naborande odo bay aboni han pari yahu antu wata yaltina na biddo nani wata yaltina na mode ani highlanduru mando ta yaltina na biddo nani sida fala ko fotteten hakkille don mi da yaltina na biddo afan ni halla mado annon fulka no da yaha ko der suudu joni bedo no ko no wata tetu dun no afana ka joni anodemo joni ko telephone e abisa go no delan hello no me ota jon ko do me abinodo fi dum program me arno planta gol okay joni merci no okay la subhanallah min nabi Ay non ko mi halni mu kon. An ko mi halna mo famata. Ne nan tay mi do dari ala ko mi halnal mum do tamo ko ba ko to ngoni do wadda ko do. Mi dano ne nan tawalan to fiu da ni do metti lan sa. Wala do kan tu mi abino. Ay non ko mi halam ma ko ne nan ngari. Ay ko wa an kani boy an
Ali mimi sikano do wada nga Sikano, mi ano ndeza to mi yanga yaka. samona ni kala ngani mo yaka Oh, si mi abidino ngene na. habida time Oh, dan kambe tigi be da da ta ko fe mi ide yalta. ka afami ka fi Allah mjiji ma No ko da kan da ba kai. fi Allah ya fanala please jeji man ka musse da Ala bo su de. fi Allah ya Ni da ud golle na dan di siberi ko be nyaade kon si be yilan to no jon kon no mi gerdata. An mi halante a famata. sabo andi wona ko boni yawden do Kambe be andata dum don de bay min dandi mi yalta. kono wona ko boni Allah no renti ka Ay no ko gorko be tay den darudi ton. On kono don wona ko boni on don kon bon. on no ko menen bukki ko pa fami ka don fi Allah kan an samona ni kala ka ani ko enen tundi do wondo samona ni kala mo wata fi do wondo fi Allah ko do alam to merci na kata mona la mos okay John milanga dinga fona Ay ko na yung tanong ko nena ndo ko nung fiyo ta min na biyo nung fiyo on. Mariama nam jadi ari Na jodi do ande. Na jodi Ra do. seyti. Enande moni do no. andi kono mi fala Waye. waje ɓiɗɗo ma on o gayni bonude wata o bonnana ɓiɗɗo am on anani mi fala ya waajo ɓiɗɗo ma on ko ɗum mi fala Ana kon dum wadi. mi taw kamɓe sukaɓe wiɗe dari ko ɓaawa kuuru ko ɗum mi tawi Kono jaaji tan ko biddo amin tum. An kadi ko biddo ma on ko biddo ma sa tay modde ko boni. Pimo nata nder ga. Min Min ko biddo an ta senduɓe ɓiɓɓe. moodi komi wolantama kon waajo ɓiɗɗo ma on nani Nanere be waajo kala. par ce que o gayni bonde Ta sendire ɓiɓɓe nder ɗo. Ɓe na baba gotoɓe nder ɓe ko tawar ɓe baba gotoɓe acciɓe ɓe welda. assalamu alaikum Wa alaikum salam. onon ko honum woni nder du suudu onon ñande be ñande onti ara ɗo nana ɗuma nanu mi heɗi o nder du suudu yo mi artu mi heɓa kam fawto Ah wana. kono wonno hen on henoy si won ɗo Min kadi wana mi. ko ɗum waɗi Ah ko jaajan ɗo woni jabal men famodere fayra ɓiɓɓe. ko noon ndi probléme Ɓiɓɓe ɓe ɓurdindini ɓe waɗi ɓe baba gotoɓe nder ɗo. iɗa andi komi haalama ko mi haalama ko jaaje man yaati toñugol oya Wana min ɓe toñude ɗon kadi. Wana min ko kanko woni ala jaɓude ɓiɓɓe ɓe na baba gotoɓe nder ɗo. Ko jogitorɓe neno gotoɓe. Ɓe fof ko ɓiɓɓe amin. on jayanga ɗum Sikko nato yi ko suudu. fatima fatmata fatmata ari ɗo No. ɓadiga ono ko ɗum heɗi o nder du suudu ko ɗum ne guinoy simo iɗani ko ɗum mi haalanta on mi haalnan ɗo hunde wotere ɓiɓɓe ko ɓiɓɓe mon fof on faami ɓiɓɓe ngay wataɓe sende ɗo onon si hatti ko ono yaata yaltata accaɓe ka galle ɗo andi ko ɗo ɓe jeeyaɓe fof yiɗa ɗin peeji nani anani o ɓe mo yo ndarno wata dankorde ɓiɗɗo mum on no dankora mo non ammi haalnima an kadi ñande be ñande ono watto peppeto watto pantalon o heega nder suudu ga mi haalnima mi yiɗa ɗum ɓaɗum a ƴetti jeyiɗoma a suɓorima noon ayne makko o ganday to kisa so on wawali gérde ɓiɓɓe mum ɓe ko no gandi ɗo andi min mi alaka galle ga min allah taga mi arti ga o jalorma walla ceeguiɗe programme ɗin ɗuuɗi toppite fayɓe fonnoɓe holloɓe koɓe nani koto baba goto on nani ga on nani ko monen walande ko Men nani. mi yiɗa nande no sika nder galle ga to min minan ɗo ɗo sa fayɓe ƴetta ɗum sigarɗo ɗo koɗo ko ɗum waɗe wattane lanani anani ceerto nan siko anani Nani yafe. ñande kala mi tawti ɗon haɗɗi ɗo onon ɗiɗo on fof on waccana e laggalle ɗo ko ɗum woni ɗum imanenan ɗo ɓeɓa ɗum fof yaha jooɗo adda yimɓe ka galle ma allah korma ɓiɓɓe taw ko ɓe sendane ɓe mbagotoya hay goto huɗata ko ɗum ɓuuri ono ɓe rewɓe jooɗagol ɗo holla ɓiɗɗo ma o ko ɓawa goto ma nannene goto ma wona kam yawti waare mi hiitu ɗum ka galle am ɗo subaka wonno yeysi allah ɗo non dowanome tawde lagginen e noon chef de quartier ɓe wiyenno ɓe ara ɗo kono hay ten fo mum an kon hikun ka suudu to kono mi habbitoɗe seeɗa no gasa bisimilla Assalamu alaikum. waleykum salam wa rahmatullah
Nzara bade. Tana ala. Ido ngeja. Ah bengus. Sina misadi ke ngol to ka ko ba wi la ngon sen to ka. On ga jabata arte ka. Ida ya ko bonga. Program jiri dudi. No woni. Andi bay onon laamu ngon kay to fota fa on kay de jiri no mandi. Pour wadi mi ya no kay ka tumundi dal to nyande ka jodi. Andi mere yano fi manugol to lady nuko gono to ngobbe naari suudugol don ko ton me yaaru kono woni min sa baadira wan wadi do ani mi ala non fi kuma pay ngumi wal no do suudugol jatu melda na o gaynti no ke mbudi o gayn daki kono ne bi arali kayde gi fo fayda reglama kono joni min ko mi faala goddo no ari so on non kanko yobi fu ko mi faala jonnude den joni ha si buroyni seeda so gaynti kanko mbodi makko di min dara ko mi tayana mo nokku ko hedde don kono do ngandi e wowi de tumbere la no kentati ko gonga kono andi on ngo baade on ngo ko biddo an non go suka an non mi do andi ani na yon ni rawu non la meni ko min ngini taje ka joni kono yobi ko dudi o yobi sela e bi feccere ne di feccere joni no ko jël me bata to min kat no do ngo nyama sella jabi andi ko en Mariama ko fula busu ya no de harunka Mariama adani be dare no ko bobisi no adana men min gari la jogi goddo ko galle do subhanallah de harunka jogi do rewbe dido ko fo ko non way rewbe fo ko non On jara on bel ke jam. Ndokuro ende ndusu mi no di ha mi ronki Ari lawali. On jara. Bel ke jam. ay janjum awala harunka no rewbe ke mo an ko ndokuro na ndusu mi ndusu mi no di ha mi ronki Halla foti nder to. Lawali. joni mi no yewtere sere da waya an ekkide ji goddo noddi onde wodere nano kana kasi wala ni noto ari ubi non visito nani mano bunni no do banori ay buba e dio kasi na bora e do na bora Mo ngi problem. e kasi na bora to min andi Bebe na boro fo. andi min ko meyo no no yo amu ida ben sera ko ba mo ja bay be bu bisala ko be mo yoro ko wi den ko ara tumela ne ko ma wallo la mi hebaton because ko mi woni jinnude ma wallo la mi hebaton high school 10,000 no heba sella jabi ta perno mo sunu dinde wonano ye kunu jama on hawu non la because ko badirawa kay no noddi mi do no faala hebde tumbel mi fenanta on mo ko tati bay tati no dum don no wodi jon non e do dum non min pay bungu da andi be galle do joni ne bata be yaaji mi faala ma galle dim on mi faala fon no wane resi mo inan to lango ko ndugo na 50,000 ino dom ko dum no waddi ko dum no waddi jon non bay do andi ton ko sera on inne mo 150,000 ko duwino to ngaresi wani jone yango mongo yo gandu don so waddi di 50,000 mo jeto ton to après dia e ndaro e fi majji on taw hawju ngare mo on nani yo dare ko no mi fala en wandi do ala problem on adori do kaydi ni ka ko ma yawo ma sen no ga kaydi jidi ni non ko ma mi seno to parce que di gena ka régulier ni fo na walle lan joni faddi jango inshallah mi atte di ha ko ma do sella jabi Allah yo ndo are hilang holor yon tele okay ala problem ay walle den nani joni haray yawa ila hewti to era mi do talo nani awa landara do andi ko andi do ne inde president Guinea Guinea landara do bano no okay on jarama bi inshallah Angkari dah lupa rumur. Ko ita ganta Ori ko joni mi ko. atu no boy Kila ori ko joni mi. jor ko la ka maram ma pe surprise Acu ko ida andi. non so kan mi alima surprise ko ya fama Bari ida andi ka. andi juma ko ummu andi ko non hawti group ko non adda tati Wai program mo wadi on deba. wodi gahu ko mo drago do sali ko de jambo jom mari mbudi no ngaso fi dani ni mi anda hon to yo no de ko ma do jawdi biti ni do de lanno dem fala heben ko men ko afami do jena no na wadde ayayi na umu yo jabanji ko yo jabam ko undo gahu ko Wai. afami so jabani ko
asita ñaari yarata kono heɓe ngene kadi kamen kon mi fami joni o ɓuytina ko haku ɓura puuliw a fami ok ala kono hunde wodode de somi humpitike on jamfi kala mi bonna mari dandi billahi wallahi mi fenanta ngoy kam meɗi ma jam faade andi andanta ko la holla goɗɗo ko sofa o beppora ɗon ɗa andi ɗum ka ara ni lan programme on ka gasi an kan joni heɗete dara konno watte mbari iɗani programme kam meɗi meeɗama jam faade ka mi wolante oɗo kolode oɗo joni abbo mbiya ay programme o maɗuno yomi foto ka ɗum ɗo ka pon fami ka mo noddunomo yomi fotta to yogo tan faala pat amato mi regira programme non nayatami numéro an o numéro mawla jogui awa nafikiagal walay siɓe humpitike on jamfi kala min kadi mi waɗa ko mi andira kom seeɗo yeggoto ɗum asa ɗum annayi kamɓe ali mi jonnoo men haali andianam jobta ɗum mari an kadi faamu an kadi wagani mi komi arama kon ɓen a ƴoƴi woɗi komi wima kon heɓa mi heɓa ayni ɓatti tagui mi ala joggu tike ka eyo joni min fa heɓugol tike mi naata par ce que ɗandi kanko so naatino soɗi ɗi wanoto ɓaynide annotako mi sonteto eyi pedi mi yeeyi otami andi mi pedi accutami reefu ɗo mi yenani joni en katene mo andinala ka woni o dey ok weɗitim ok joni wi sellawlatmi jam Mami. jam oy fe mo sanosa wona foto jam Aku nggak dimana. no andi tay koyɗanno ni buggo min mi heɗo ɗum ɗo mi honki to quoi ono no helde sina aɗa suuɗiga carte ngonde Kono sudah wala ile. ɗa ɗum no fof ene boyjo ma o haalnima taw petit sou No halal lah. ay petit ko ku famataɗam ay abi last time andi mi e tawide yewta mo holnoma ɗo ɗum no gawgal e photo ko a tawi ko ŋewri nokku goko hari ko semestre ungoy ɓali mbuɗi ha suuɓiɗa dane um ɓeng ene puuliw Simi fami mi futuno e bojo go danejo pen hadan ini la yaade ke marse. no gasata ko kanko mi anda joni min ko mi alandama ko piyu goto mi anni oya mi explique anima mo andi o sayi o landotoma fami pitiu ko mbaɗi mbuɗi ha suufiɗa ando nini on adde artiste ɓe wonde kadi ara manque de financement no ton bidla o finance ayo engagé kono ewde wotere de mi heɓay min kadi ko andi onon G224 wonde ara manque de financement no ton ka yo joni noon ko mi halandama ani tattati on kadi no fewndi No feewni fa. Yo. Fi mum e woni. to koye waɗu tiiɗi duumi a duoyu sa bonni mi bonna piɗi ko mbaɗi mboɗi koya contraguima koya jaɓɓi ni dey rusaku noon ha ko ɓuura puuli billayi jawdi o yo yalti 50-50 noon gaña sina ɗum aɗa naati jeygala lay ɗum An ko ɗum faala ko. min ko ɗum mi faala enen kadi eɓe gummen kum Kono ñande fotto do metti nan no. mo Allah liƴani ƴegata ko bobo an heyi jiyo gorko no jokka jiyo ronko am heɓude kono jiyo si jokki gorko heɓay mo billayi am telini ɗo an a yahay waɗa neeru a faami teɗa andi ni ɗum mo buusam ma ta ɗulena an sa ari a hollimo ɗuma gokkum ko fanɗini rek kostu ton ko ɗon almeti ko jaɓay Okay. Dandi lan ka. Dandi la moƴƴa ka. Dandi, Okay, no. yakkuñu meññi ni. Tawadu edema. ko mi yeltitoto kadi komi haalannoma ko ha joni 50-50 gagnant Okay, no si problem. a bonni No mi mi bonna. seeray ɗum ɗo. No Ah. tawadu won. Dandi lango déjà. awa Okay. joni noon haray min kiki mi yala e kam oɗo gasa walla mi noddete Okay. a faami mi humpito ko honno programme uji ɗi yaari par ce que minen piijiɗi sago mi nayoni ko andi o ɗigi no gaali reyi nane sa fotti e petit ɓa ko ɗi ɓe ƴakka mbuɗe chocolat tampiya Kere. wallahi ɗo min mi yeeyi taw Okay. nani en ka sayeji Okay, merci na. wallahi mi telini yo Si mi fami ko waɗi deal fino mi hendoro gorko mi ñama mbuuɗi makko ɗi. Okay, no problem. Ɗum ɗo ngomi waɗay. Si Allah jaɓi. Ko mi innete ummo. Na wawi sirugol ɗum ɗo. petit petit an ha joni ko monen ɗalan ko ngiwali ka molante hunde wotere min miɗo dogude ari ko course ji ma ɗi mune dogude sérieux course jam wona sifa on
andi last time comme tawno ma ɗon hiɗa tunnintinno hiɗa sonkala ɗum anno nemo jinna nangi kon jom mettinan ko ma ɗon mimi yaami yide makko ati bro minuma hey ko to miwri ni idira makko fi honno tigi fiima fop ɗum noon ko fiima woni lawaɗi ɗum par ce que ni ɗiɗa souci mi alama andutude ko jum gila anda ñande me fotti ɗo ha hande toɓɓani ko yii kadi ay ko mi alnima ka quartier ji a landoto men minen yimɓe quartier men an a ari a falama impressionide joyi koye mbuuɗi waɗata ba he na fop jaɓata ɗum bro min mi yehi mi yeddi e makko tinde ta sande haba mala man hunde wotere ko honda ali na mbuuɗi watta ɗum ko mbuuɗi halta gonga anda hande hay si free walike ko mbuuɗi min tam wiwmi min ma ko mbuuɗi ha ko miɗo mari goɗɗum na fima wanne yewtude min ko fiya wanne yewtude jo ko exemple min na mari mbuuɗi ɗa mari ka Yo. est ce que min miɗo mari mi anda ɗum ɗo min ko mi mi darni ko fentinalla mi haalni komi yewti kon kama on ni ansia si on futti tun a darni kon jaɓay bro min mi haalni kon tawa ɗum woni ɗum no bari an kono lootiɗa mi innuma darni kon essayeyi bro he mi haalan mi hiɗa haalna mi safa ko haalanno ñande ko ani akila kono mi hoolortama mi watama hoolade ni tun ok joni mi haalante ko nde wattata mi propose anama joni min simi addi jon kon konno jonatalan anni ni sa wandilan ka weltintalan ko tekki peti billahi mi addante kon haalo am telliɗi sa waɗen nan ɗum ɗon min kadi e waɗante kala ko faalla mijo ha jango marche tun jende moldama mijo ha jango marche tun mi so ha jango marsi mi foti o ande honde tawa ndala sis mi yo artum yo natum ko cuurungal ngal andi ari a gayni tun kala ko mi faala précise ali min ari ko ɗum woni ɗan ɗum mannade kono tawa ɗo wori min kadi ɗo mi nodde jon kon ara ha ka nder suudu ɗo kon taway anda bari ini haala mi alanta to ko fi andu bas boy nafinowo min mi neɓinande si waɗi haalaji koye no problem neɓinande si waɗi haalaji seede setti ko waabile siɗa wawi a waɗa min yawiti bien ɓuri onon anda wattilam fenowo ko ɗum waɗi billahi wonde ko ɗum wadde tan hakkunde o afrique ɗo a heɓa mbuuɗi a watta ko faalla no afrique wela soɓe afrique wela allo oui Oumou ça va ɗay jam onon fewde ba min ni wona ka haala quoi ko affaire action ma mi haalanama s'il te plaît a faami joni mi faala ala tawalan ka suudu komi explique annoma tan tawalan ton helan ton s'il te plaît ara neɓade noon ay ka fiyalla mi jejima ok non andi mi andirama haala o haala so landi sa ni a waɗay ok merci mi dabbima ɗo joni dans quelques minutes ok o way ay sa fanni ngay yalma wota hoolo dey ɗum fuɗɗi ko hoolade noon tigi tigi o waya hota hooloɗan taw fuɗɗi kama hoolade tigi tigi non min gal sa waɗanan ɗum ɗon sa waɗinan ɗum ɗon an ko andi a nanguireɗam fenowo 100,000 o mi innuma o ɓuri mi ɓeɗanima ɗon 20,000 wona 120 min yo jomum kon artum heɓa faalen o andi min a mari mbuuɗi na probléme min andi mbuuɗi na probléme am min ni ko gara kon hewta sella peti o neeɓi min mi hoolaki ko fonɗa haalde koye ari mi hoolike ari mi yeeha mi hoolike kono mi hottike kadi nan andi mi haalante ko a hoolaki lan ko bonnante de billahi hono mi wata hoolade ko ni woni gorejo ma ka quartier ɗo fof hooloɗa lan kila nodduɗa gowon gon ha joni ko ronko yetugol hana kam ko wonto e wat ka quartier ɗo komi woni gorejo ma Konko. l'entrée ar jiraɗa konga sa Yes. non ɗum ça va ɗay jam ça va ɗum ne ganda joni min komi yaalama ko nan Okay. petit joni famudere nan mi yow ok ça va Ça va d'ailleurs. ko nenneteɗa approche-moi approche-moi tu vas bien Ça va. tu es marche mbiɗa awa ɗoɗanani keki mani ene élastique naari no ina mari keki fotude hay ɗum andi mi wona ɗum mapinila hono mapimma mi wona ɗum mapinila hono mapimma ko mbuuɗi mi faalno mbuuɗi mbuuɗi mi faala an tawi andi ko an yambo jooɗode mi anda de sina siɗa hala marno probléme mbuuɗi wi probléme ma o lanni ma arrange ke probléme ma an a gay nde probléme mbuuɗi na ko mbuuɗi tum falɗa mbuuɗi mi faala E honno? 20,000 nan sigo jako tum wonde tan a landade min omo yiɗa mbuuɗu min mi haajaka e indugol fi probléme mbuuɗi siɗa mari probléme mbuuɗi probléme ma o arrange ka nan
So Ko anima 200,000 nako 20,000 wida. 20,000. Kuni ajugiti wef. Bien sûr, la yote. TWF 200,000. Mingo mi wete mbudi. Mi follow mi onda ide dogo. Nam petit affaire. Okay. What is ka? Tudo man. TWF ka. Udu itu code man. Okay. Aí ka. Wow. Welti ke no? Awelti ka ya. Jono. Saya mi welti nim. Ko welti nam mi kadi. Ko no be halir tan do. Ko dumi aduyu. Mi mo ndayide. Siko mbudi dum faala. Siko problème mbudi jogida. Ande ma ndengi wi. Okay. Sai mo rani ma faale ma. Ko fi an kadi ya wanna faale am. Ko welti nam berde ne. Okay. Sai wani ma. Oh, dala basa. Kambur la fede. Abito ene. An ngari ko ma wada photocopy. No ida labba hande mi ya jola bida do man. Kono kamburi na. Andi kono. Dum sabo he. Sabo no di ko madanta mata. Afami. Ko fala o madante. Wanna na mi ko mi fala. Kala ko fala o mi madante. Jonani ko mi fala andi bayda gula yawta ko ko taw. Sanso dara. La mara ma surprise. Hali go ha ko. Surprise mara ma yaw lang hambe ma. Asikia gaini kona Bebe. Apa juku? Bebe. Ini. Não dá basta. Telefone. Telefone. Amore. Johnny. Tapi jumpa. Sikit kami tahu ni. Sikit kami phone. Jumpa ya dia telefon, ya dia mudah ni. Ino nyari yaran. Ino bas mi anda address mako. Bas kan itu me hidri. Di bas me foti gena futa talo. Kan ko tigwan nan habon. Nala ba hay bornade. Aido. Kono hali amana. Wadda dem badik. La mihima. Menti quoi. Kala ni bikum hiduma. Nyala mi yande mihima, nyande mi hiduma. Mi do. Anno. Ye min kay dandi la hiduma, dala ko gore jangon tu wonno jaba. Si fami kanko no satkende ne. Kanko no satkende andi kanko di fa fa. Ngoy ka mi hidina kanko. Ba metini basi fala yo met ko ngari fi mako. Okay, jani bay hantina ko sudu. No ko lema ko lawa. Aria. Na, boro. Yo, aya. Fe ano mi hadi amano joro. Aido. Ko anni. Ko peti maison ngoni. Fudi mi jogiti ni rudi. Gila nyande mi itima hide. Bernande. No ribe fima. Mi ronku danaade. Do ngol yonugo. Kila nyande mi tokko ma yitere. Okay, fami jonno andi mi dane bu ko kam wo waya to gol ko na dum nena simoti men son kay sa. Ko don woni condition ma ay dane bu. Mi dane bu ko. Do na problem. Okay, yaw. Na ko no afala kan e bu. Fala kan e bu de Isi ma no wela mi go. Okay. Gila mi hima. Gila hidi den hande. De banda no fono dari. Ndo banda no mi hima banda no ribay. Mimi do. Ye gonga ma. But genti ko men wadana yon hande ko.
anani ko ndewi kon ka nani e na yido ma tigi fa mi jonno ko mi ala ma kon ko mi dani bu Ai ko dani. kan ne na nganda mi da labira wa lewrndu a kon la beti tie be bebe es na ndar ma har no wayno watin torga tie magnifique merci ay wuri ay sa makia ki dombo dala beti adi kon ala wi afala kan nebude fala kan ni bu waden kisa henya no Ko jamu nata. Ko bismillah moro. Awa, Jalla jalla. mon senno. Nalaga. Alhamdulillah. Ida eja. Itu dia. Eyo, be ngorna. Aja. Wana ala atom. Ido ngejam. Alhamdulillah. Sina woni wede ni. Ahmed ngejam alhamdulillah. Sawa ya sa yetu dia. Sawa woni wende. Woni wende. Nalaga gitu. Haray jallo ko sukani. Ya. Hana ko pay ko ina tuno kan dia. Koy pay ko andi be jettuno lando mbudi be yey bagoe. Dia tumbere ma de mi wallu no ma hendida. Salmina. Ajara. Koy kona yi barki. Kono barki. Kala ko wadi. Batte onti hurano. Andi ko dum be wiyata si biddo ma wadi ma hunde bay kadi koko jeyo jetti. Tay onti ta hudo. Ko ya duwana. Sai mawdo hudo. Allah wadi. Ayi mawdo huda. Kala mawdo mo yida hudo. Ayi mawdo huda. Saudi biddo ma woni si bani lorri ko bolo. an lorra tata. Si lorro ya non goddo go. Haray katanyu go lala ko men hewtu ga bay woni wayrindira. Kono men wodu ko men yi ko men fala ka monga. Men tay men ardu men fop min enene makko en fo meden ardu ka mon fi e waaw yewtude fi mo Tumbere leydi o faala kadi. na fi leydi on mo soodi nokku goɗo hay mo fuɗɗino toon sa haari ko simi noddima mi haalna ma fiimo ko fi ɓiɓɓe men ɓen Nam. jiwɓe men ɓen ɗo ɗiɗo Nam. o wi imo faala joni ɓeygu o wi noon joni o accirime min enene makko yomin suɓa noon Mon Saliou. Wona taƴi gollo. awa Haala. Ay hunde. Nyiri ndi si defama. Si tawi a ñamata. Kono doɗa wadde. Joni ñamo ɓe ñama. joni ñama ɓe ñama Wata bon. ama ki gon Ka. Kala ko yiɗa ka galle ma ɗo. Ko galle man. Ko yiɗa ɗo anduno yo. ɗum si mi wiwma ko ɓiɓɓe men Non. andi mi wiyalima ko ɓiɓɓe ma Non. ko ɓiɓɓe men Yo non ara ko jiwɓe ɗiɗo marɗen ga. Aysata no ga ummuno ga. joni noon andi ɓay ko yawa janɗude min mi accuno ko ente ko ɓeɗo andi ɓe seeɗa ɓay andi enen se yalti bimɓe en arti wo kiijiɗe en humbitatako ko on no piiji ɗin woni e yaara surtout na mi ara ga joni sondo o sondo ayi ko hombo e mum wino ɗon fimu e juɓɓen ɗiɗo ko ummu jon ka ko oya gorejo makko Aissatou na ummu jonde ko Aissatou jiwo wiyeteɗo Aissatou ko Aissatou he ummu on ɗum susta on ɗo awa ummu on ko laggi teppere ko Johnson ji ɗin kala ko yaaɗa a fottema mi susani on ɗo joni hey hawri ɗo andi andi mo ɓeeno ne iri ɓiɗɗo mum mi haalaniroɓe ɓay andine ne ñalta ko kamɓe andi ko woni gasa mo jiiɓi noon o yare ella susande haɗay ko Aissatu woni ko wiɗo Aissatou Aissatu moom himo ne anilam hewgu no heɗi janngol qur'ana kowoni golle makko o janngol qur'ana ayiyat a fottata Aissatu e mbedda Allah imo jooɗi ka galle mi meeɗa arde ɗo mi luttam ɗum noon ko gonga selluka ɓe wuuri andi noon no neɗɗo wawi wono ka saara ko nene makko kadi warti andi ɓeɗo fof ɓay ko neniraɓe maɓɓe kamɓe ɓe yiyay ɓe andi ko ɗum feƴƴata non woni ayi ko ɗum kadi ɓay oɗo o wi ko minen suɓantomo siko kanko suɓoto no o yahay no darna hoore makko o ara o inna men ko oɗo mais yamen wowla noon on suɓa kono ɓay o wi yomin suɓanomo komin suɓanimo kon bonata e makko eyyi ko ɗum waɗi si min hewtiri ka mon ɗo ɓay min andi kadi koko min jeeyi min woni ɗo min ardiri ɗo kisa joni noon lallanɗo ɓay wi o sagata men ɗo ne ɓaali ko arti donc andi noon min mi ƴettanta goɗɗo garanti jombugo gacca ɗo
himo ari mo waɗi pere fi jombugo mo ɓay min feranta on de ko ma min mi wawata innude jama acca mi wawata ko mako non jombugol kay min am mi wawata ko mako non ɗum ɗon hay aɗa koye wolu ko laaɓi baɓe ɗum ɗon hay son fulani aw prépare fof somi ari Ah. so yimmi ari min ni mi faala ɓengu wonde mbaɗa préparé aw so pera waɗi rek hay timmata une semaine hara a yaada e makko ne joni hare ko lebbi jelo ko ɓe hokkumaga ɓay mi nani onon iwruɓe ka leyɗe porto ɓen ton haray ɓe hokki on lebbi presque un mois rek saka mi faala e waɗa yafa aw Diallo a nani Kisan, ɗo kisan. ko kisan o ɗumanni ni Ay. la jogi projet ji dogoji ton aw somi ala ton mi masata donc faala fof waɗa e nder lewru ndu mi rutto gasi ellala ala joni ɓay bakko makko e noga nene makko en kay noga nene maɓɓe en joni mi yewtida e maɓɓe faɗɗi janggo si Allah jaaɓi mi waɗa e on hito ndaren si tawi e wawi wa nangude ñalade ellala ɓay ɓiɗɗo debbo kam si Allah hokkima a heeƴi faalaɗo ko yaha hokkitir gasi ellala nana woniri ellala Joni elala. aɗa jarama joni haray Diallo wawa meɗen sentade ellala ella Joni. joni haɗa faɗɗi janggo si Allah jaaɓi gasi en wadda e programme si Allah jaaɓi gasi ellala fi kala ɓay en wayri yewtude kono a ɗaɓɓitay tun nomba on malla jonna pay koy koy ɓe ɗaɓɓita ellala indi ɓe yalti ɓe yawno peera Awa. ono ɓe arta e joni si Allah jaaɓi gasi ellala lan yuro ɓe golɗin fof si nan Allah jaaɓi nani eyi Ah, ɓe yehi na. ok ah. ɓeeroɓe onon ɓeeroɓe ko junngo tum ko wuuɗi arata ko ɓe heewoɓe leydi awa albarka nani ɗuɗo ɗuɗali awa albarka nani eyi awa nani ala jiyan ɗo waali ɗo lan hatto ni ko haaju e ko joni hewɗon ko joni ni mi yewti haaju ngu welo e moƴƴan ɓe wakkilike hande mbiɗo duɗɗi ɗo daranansi ɗum honto kono gertuɗon ɗo gonon kadi hande mbiɗa yewno ko taƴo leydi to ene honde jajama woni jajanno ko suudu mariama haade a neldorno ɗo rigara so ñaamay ali grand joni ɓe keeɓi hoɓɓeta on to jajama naka suudu moko suudu jumma ɓe garti ɓe arti ɓe fof ɓe fof ɓe ɗo a noddanan ɓe fof nodda ɓe ara kaɓe nodduɓe ɗo yo ɓe arre awalala en luttaɗa se kontiɗa annoke mono noddiɓe kono noddima baway mariama fatima komin noddiya yoɗo ka peera en heeɓiɗo hoɓɓe modi sali ɗo to iɗa andi oye suka maɓɓe yinoɗo leydi maɓɓe ndin jogi yeehi babay ko neyi ko Aziz tigilla ɓe artiɗo Allah arti ko yimo o arti o wi noon ɗo e ɗuɗude haare ka suudu men ga wata natude fii ɓeydi nam joni ko watti ɗon peera on fof programme o fof ko woni nden lewru ɗo yo ko wonɗo luttade koɓe ruttude joni noon ɓe arno ni ɓilandiɓe fii jiɓɓe mbayi ɓe anni ɓay noon ɗa andi ko onon mo ɓe mo andi no neɗɗi jiwɗi mumɓe si a neyi ɓiɗɗo ma a waɗimo a jannimo bandiyagal ko bandiyagal o wonta si a neyima a waɗimo janngo qouran ko janngo qouran o wonta joni noon ɓe wi kamɓe ɓe falaka bandi o haray ɓe wi haray ko oɗo ɓe faala joom bandi ɓiɓɓe maɓɓe yoma Allah ɓay ko a gandi neɗɗi ɓiɗɗo ma o jannimo qouran yo andi ɓe modi saliru ɓe yiɗamo jangga qouran ɓe yiɗamo wattotoɗo tuuba ɓe yiɗa wattotoɗo ko raɗɗi ay noon ni haali hande ronki ɓay komo ɓe mo andi o neɗɗi ɓiɓɓe mumɓe ɓiɗɗo mumum si a neyi ɓiɗɗo ma o a waɗimo bandi kanko e bandi yadda si a waɗimo janggo qouran kanko e juuɗo ɓen yadda joni noon Allah waɗi ɓe ari ɓe daari ɓe andi jiɓɓe ɓe wi ɓe falaka bandi ka maɓɓe ara oɗo ɓe woni koɓe falana suka maɓɓe o joni noon fof koye nder ndu lewru ɗo wata wonde aɗa e saɗi maɗa an e ɓiɓɓe ma
min non ka ando dani ko min dirisa anani Aisata minani baba awa hare ko dum wonto ko Aisata mo man mo faala jombo ko ombe faala be faala ka wo bandi on watto be yaltano yaltiri wo natano natiri wo eletti bay mi jabanta ay no ay ni ani iri bi do ma no ne iri dawo ko lo yela duru mo ja ani iri bi do ma no ne iri dawo a ƴettimo a ƴawnimo hoore ma ha ɓurti ɓayno mi anda siko ni wawnoɗa ma siko ɗiɗi iranoɗa ɓimmi watan mannade e fusi joni noon ɗa wawi wonde ɗo e badde ma o nata yalta ha ñande ɗuman ni o ɓayi ɗo o hetti niɗiɗa bollanginde son jaɓi to wolirno ɓeɗo fof ko ɓiɓɓe min so ɓe ari ɗo hande ɓiɓɓe men ɓe mbi ko faala ɗum anda kadu ton ƴawno oɗo e hoore oɗo ɓe fof no fota nder ɗo ko Allah andi bonɗo e moƴƴo oɗo kadi oto wi ko bonɗo fi ko ni o wattorata ni mo fotti oɗo no wawi ƴedde ono wawi darode de julde watto pantolo yeeso ba makko wona sino ɓe fof woni créide ha mawɓe viola ɓiɓɓe mumɓe si ɓiɗɗo ma ƴetti pantalon mini woni e jiɗɗu ko yeeso ma si tawi na haqqani a bonnata saltidima mo jiiɓi o yaare mo jiiɓi o bigi yaray ko mo ɓeydita ɗon alhamdulillahi rabbil alamin o heɓi joga Allah moƴƴi ko ɗum wani ɗon Aisha duwake Allah moƴƴinay ɗo moƴƴiyam pat ɗon ke Aisha duwake Allah moƴƴinay kan ñande nga jombe de nani Allah waɗu barke ma ay laddunoɓe hare ko ɗum wonto joni noon hare inniɓe faɗɗi janggo e waɗa ñalande are ko ay famude jooma waɗa en kisa nani si on eti ko noon on bonni on sansi mon ɗon hare ko onon andi suka on moodi ɗifa on no tekki kerere jonni en ɗifa on no tekki na ɗum lendotoɗa fi womi haalama ko watta ɓay anga a sustanande awa mbuuɗi nondu ko makon seeɗi ko noon yiɗiɗa mbuuɗi ɗimmo ya famodira e jooma anani anani ko minnu mako minani bal min kadi miɗo arda yalto jalla de men ɗum ɗo no laati mi yami hiiɗa yo alkali min yaarno mi heppi koye mbuko e anɗa ɓay business ko wurtama e aɗa sebde kadi Naam. ɗum waɗi o wiito kadi aray noon ko jam wonade ɓay noon koyne wondi ɗo ko ma yewti ma ƴettude feere sabu ɗum ɗo deɗɗirini ko yettere wondiran tan ɗo gandi hare haaje ko ƴama ko hande woni hakiki ɗe woni kumal ngal ayi ɗum falti ɗon anno min ɗe balɗe ɗo min noon mi yahay Casamance fi neɗɗino no réguloygol ɗum o mi arti ɗo hanki jamma mi arija kono ko laaɓana Allah ngata joni noon mi anda taw no woni ila hanki jamma ɗum ɗo mbiyete ɗum ɗum mi yaha ɗum ngate on ko wayal ɗum kon to yaara ko ɗum woni min daali taw mi taw ɗum waɗo ni to famodire joni mi nodday nene makko ɓeɗo kay waɗi ɓe togoy wodi Sadio ɓeɗi ɓe wanno ɓe to ɓe arga so tawi sécurité laaɓana labbo ɓeni waɗa hito nene makko e tanti makko en fasare kamɓe ɓe andi ko woni mi landike nene makko ɗeɗo ko nene makko alano haalande ko laaɓi waɗi si min waɗi hito ala problème Fatima Salamu alaikum. wa aleykum salam wa rahmatullah Jallo. tana ala Ida ida. Accu. bismillah Jollo to. Sede kardi. Ida ida. Na lato. Idon do. Woni wayri niral ne. Nalaga. Jantum. alhamdulillah Nalaga. Jallo. mawɓen to molli kadi to fuɗɗike senade kadi yimɓe to Ka ɓe woɓɓe ɓe seni ke to. ɗum kay lan ɗo ha ɓay kala sara waɗa Gas. waɗa seeɗa men feeti Gas yalla. joni noon ɗo walla addi no joni ɓen dakon yeeso ittede ɗum Non. hande ɗe ngoli an ko ɓurgol Fatima Fatima ari Pero non dai haro.
Nala. Nala. Gaja. Onda ke bona ya. Are quando non le doga. Così addugo ko do no ko. Ni te ko ina de na e ba. Ko non. Min gila jemma la na hunni. Aha nan lang hay fusi mai. Honto Aisatu zai. Jemma ni yuti ni ya le wa bo yisi. Ha hande ni ya mata. Honto wo ka hono ka ko honto. Aisatu de gidi pero tak ya di balde mai ni ya le mata. Ono. Guru no mu fala an. Si anda di mako. Anga dinara no wala. Ini no kayak diri do. Nyamde mi wairi mo. Nyamde mi hati mo. Nyamde ada sikit kayak ya dengan nikah. Hai baru. Tega, saya pergi. Babu mana? Jalo. Allah. Hai kamu. Kurang taruh nabi gitu, dapat nanda gue. Imana bang kamu? Ibu. Dan dia kan ibu bang, gue nu cuma nu nyubi doa yang mesti tak kufeu. Boleh ibu nu, dan nu kayak gitu. Kita baca tuh kalau mau, kalau nu kamu konfen, kita mau jadi redo oyal diri ini oyal tiga lagi. Angkat apa tak? Oh ini ada Allah pada kau ayat udah nggak nalau. Imana bang kamu ya? Kita ada bang. Wadi. Ada video sama. Mereka nanya tadi. Ndo bersani kono. Wadi ada jum famu ndere. Wadi. Allah. Onu mimi udi na hundu kwangu. Ifeo tabari ya mtomu yo so vangu. Onu mimi agirne ndo. Onu mimi agirne ndo. Metti sifane. Allah. Mamuri hola de galen. Ya ko mu bon. Ai beju. Ko goddo andata ko no yira to situation ni mabbe di. Mariama. Mariama. Jallo. Tambojjudo. Mariama. Ai ko yida wadi wo parla. Enen kadi nani yidirna de. Bari jallo. Sai tawul. Mariama mi do suma. Bari janta. Devi do suma Mariama. Jallo. Kono wari kono do jan fanke da men ko do wulde. Jallo. Allah. Bismillah. Fanku modi sa wulli a wulli ne. Ko wulne ne ko be mi anda ko. Eyo. Do suma. Yenna yenni da babi dama yenna ma yeso di dama tawa kon ko bi wadi do fop e ja ka woni ne do ga ay sa do ja ko jukku do wonde haare yaltiri ni ka galle ka balle jelo jagi do suudi mi dum kadi balle jelo wala galle ka jagi do suudi mi mi anda di dum ko tawa ide anda ko del ka woni jono dum no fo yo wala andi ko hande woni kumanga ay sa do suudi ke jakaw jetti do le ona hesani mi holado to solution mo fop do kay woni hesato tuban Allah tuban ni ma ya fa Allah ya fa fa am dara joma Allah atena Jallo. mi do am ko bay. Tajabu. Esa mo jana di mo Be ngumani. ko hesa mo jana di mo Ko gonga. ay ko ya non tanang umuma dai no family mo so ne ay hesa ali Sibi andi mo salata ko do senta on kan ko feo. Dundo. Awali talando. Ai jallo. Ai ko yida wadi wo parla. Nane. Joni haray mede fala wayin gal. do eno di jama fo moto di katunga Ah. Onjara. mu go Jo. Dai. Yo Tako ba bira na be ndo. Dai ja. Kori jando. yo tangi So ko jan tun taw den do. Ah. Do jon bay ma ko kala. Ya jam jun do jom ba ma ha. Ko mana ma ha. Aisatu no. Onu wadi mo. Ay sa today. I'm satisfied to say that. Ni do kay de ni. ay sa ready o yalti ni galle e goddo ndaka woni jaka do suudi
min hakkude Allah min mi anda min do jono ngani ko hande wonno kumanga e ko waɗi on ko masululala nande la place maka be site woni de ben ya fala non jiwan jonno min kadi mi yeddata jonno mi yafango akir ni wulugol kan mi lesi down stay ko dun do faado ma obi ko ala ma wonna la nunno wala ne on inshallah sibe wadana li ma faale jumadi ko mu be wadana ko wadde ko no musi ko enen nei be haabe jandi ko wadde be ko musi ko kambe wadi en ko musi ko buri dum do c'est de garder noni ara chef de quartier bay Allah wadiri ni jallo kadi kanka di holli jikke sabu hersa wadi kono hersa kan haaji hakkunde meden do ene moko ba ben do ha dali ka mottodirate bay Allah wadi ko jiwbe dido jogino o ya on woniri ni ne sikkiram Allah wadi odo no do joni o wi o lontina nay odo kadi joni suka amon jetta odo Allah wadi suka on subanoki inni ko on don tum walla ko odo joni kanko ko wi ko bengu tum o fala Allah wadi odo no do ala bondude ko ka alansara do alansara wuri no arde yonugo joni sen juli alansara on tum dewgal ngal hume ko dum don taw don do machallah aray ko noddira don do kon ko be innata kon ko surprise joni o ngandano fiimu kono bay ko Allah yiltinirta fiji din ko ni o wawi wadirde aray jaldo joni en wawi senade ka mawɓe mottodir ka juulira to joni mi do arda joni torto de ngala ko yalla motina ni dasi mi do arda awa ara menen kadi menen hiw enen wawi hewtude ɗum chef de quartier e taw min jiibi ko yarta ko e jami ko min jiibi ko yarta ko ina fusnon ko ni Allah andi bondo e moƴƴe wonno ɗum Allah andi bondo e moƴƴe bari ana mi do hersi o wona wattoto ko manni woni bondo ana mi do hersu ma ɓe ko datto to ɓayna ko ɗo woni bondo o ana mi do hersu ina fusno ina fus Joni. ɗum fotana nder ɗo joni ara imme ki sawono mi hebrande ɗum ɓay iɗo gandi haray ɓayano yeɓɓuno fi irde maɓɓe nde o no leydi ɗi fof no heɓɓa joni kanko continue ara ɗo wayade ɗi ɗo kene kadi miɗo wayade ka juuɗe awa ita debbo uddaɗo moƴƴa e galle ɗiɗo hooli hoɓɓi ko o ɗo mi awno ha borno ɗum aissata ma borno ɗum wona o mumi ha borno ɗum wona aissata